Bandiraaɓe yiɓiyankoɓe Ayao Pindi TV, musibɓe tedduɓe, on calminama e oɗo altine moƴƴo malaɗo, altine mo jettete hen jomiraɗo joom paaɗe bawɗo dokkude en finde subaka o hawrude oɗo altine woni fuɗɗode ndeɗo yontere. Eɗen jetta Allah, kono kadi eɗen juula nabi Muhammadin ya rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Eɗen namɗo no mbaɗɗon e korka, eɗen mbitande jamma jamma accani ceeɗu, wonande sosoɓe jajaɓeɓe nangtude no moƴƴi inchallah. Ɓoyata joni lewru ndu wayno, eɗen ñaago tan nde jomiraɗo joom paaɗe bawɗe hokkata hen ɓuuri lewru ndu, kono kadi ñaagoɗen nde jaam duumotoyde ndagal windere nde kala e kuɓal rumtina rafiji gondaɗi e musibbaji kala. Allahumma amin. Sikki ala e subake, en jii to banggue jungumen ñamoɗo ene hewno ɗon daraɗe Aissata Ndiaye, kono hande ene wayno ala ɗo. Sikki ala ko jaam jaggimo inchallahu rabbi, janggo talata so jeeɗo ñawi mawo arɗo tigui o jokka golle makko so Allahu lamɗo jaaɓi. Honono kala subaka eɗen kumna aadi, nde tawno fulɓe mbi ko aadi bil aadi, salade aadi ɓuuri firtude aadi, kono haade amen arde e rubiɗo jayndeji ko adi kala ko yettude on. Onon ɓe ganduɗa on goni hono temedɗiɗi ujunere e ɗiɗo wodɓe abonné Pindi TV, woni 200 woni ko ɓuuri 200,000 kilos, manam hono 200,000 neɗɗo, woni temedɗiɗi ujunere neɗɗo bani adama ɓe ganduɗa mbaɗi abonné Pindi TV. Kono kadi ene jeeɓa ɗum jamma e ñalawma, on mbiyama on jarama. Somin joguino ko ɓuuri on jarama kadi ko ɗum min mbiyata e subaka Allah tedduɗo. Emin mbiyatan yon jokku fulɓe ina kewi, en ɓuuri temedɗiɗi ujunere bani adama, en ɓuuri million bani adama, en ɓuuri million ngaji bani adama. Jokke wadde abonné, jokke wadde partage, jokke wadde commentaire. Pindi TV ko onon wonani ɗo, ko onon kadi gonani toon Pindi TV. Ɗum noon mbiye on jarama, ɗo keɓɗen hono 200,000 kilos to banggue abonné. Ɗum noon eɗen gandi ko guila yontere ma en nde. Sikki ala jettinen ɗum bandiraɓe, kadi gandinen wonde gonɗen koye lawol moƴƴol, gonɗen koye tabal mantanigal tigui e kuɓal. Kono ɗum bandiraɓe musibɓe tedduɓe, ko arde e rubino jayndeji honono kala subaka. Hande noon no wayno jaandi liri Sénégal kala e subaka hande o gari koye tana musɗo baɗɗo toon to Linguére, Assay ɓennuɗo henno. Ma en gar hen joni, ma en paam ɗum, wadde guddirten ko jaandi Le Quotidien. Nden ɗon nde ari koye jaltugol aduna, ko tolni e sukaɓe nayo, tawi ko tigguji toon to hôpital Maguette Lo mbo Linguére. Ɓe mbitan de ko gurnam ko ɗon cukalon kala hande o gonti ndondi. Ɗum ɗon ko caggal nde on ɗon hôpital suumi, ɓen ɗon sukaɓe cumori hen saaha nde jibinano. Ene heddino tan e waktuji seeɗa ko ɓenɗon sukaɓe ene jalta koye on tuma noon. Oɗon hôpital nde wayno suumi, ɗin konnguɗi jaaji ina jokkiti e nder hello nayyi e nde jaayde Quotidien Le Quotidien. Jaayde vox populi koye ɗin haalluji arti subaka hannde o, ɓe mbitan de ko cuumu heewngu doole kañum de yiya toon to hôpital Maguette Lo, gonɗo toon to Linguére ji. Sababu noon ko tolni e tigguji nayyi kañumen kawri e lajal, manam kañumen keddi e gonɗon cuumu. E on tuma noon ɓe mbitan de ko musiba mawɗo yiya toon to Linguére. Laamu ngu noon holliti wonde ma kayi waɗ losko annde holko jeyi sababu gonɗon cuumu. Yo ɓingo pitali konɗon cukalon nayon, ɓe kolliti wonde noon e ankiraji gadiɗi de wonde anndama kam koɗum coude surki, manam ko courant tigui rewda e gonɗon cuumu e nder onɗon hôpital biteɗo Maguette Lo toon to Linguére. Jaayde Libération kañum ne arti e ɗin ɗon konnguɗi ndiwi tan de ko gasi manam ko gasi tigui gurnam konɗon tigguyon nayon, kono ganduɗa ɓoyani tigui ko jibinano e nder onɗon hôpital caggal nde gonɗon suumu cuumi toon. Noon ɓe mbitan de ko ɓen sukaɓe kala kiddima hen jaayde nde lima, ɓe kolliti wonde cukalon kon kono goni no jeegom e nder onɗon hôpital. Tawi noon nayoɓe ko ɗon ɗon kawri lajal ɗiɗoɓe de ɓe kolliti wonde ɓen ɗon ina tampi oɗo saaha, ɓe garti noon e ɓen ɗon mayɓe hollitama wonde ina hen puñeji ɗiɗi, woni puñeji ɗiɗon kañumenne kadi keddima e gonɗon cuumo. E on tuma noon élément ji gadiɗi e onɗon enquête, ɓe kolliti wonde ko climatiseur de ne wayno ko kañum rewda ɗon e gonɗon cuumu jibini ko wiyete coude surki. E on tuma noon ene wayno gueɗe ɗe suumi onɗon hôpital, ɓe kolliti noon rapport o de ina fada e ñalawma janggo o. Yummiraɓe ɓen ɗon sukaɓe noon kollitama wonde de oɗo saaha hande hay goto mbo ne diƴƴinaɓe moni foof inano woya won goto ni. E ɓen ɗon yummiraɓe kolliti wonde heɓani hay yiide onɗon ɓiyum caggal nde jibini ɗum ɗin kongudi jaaji ne jokkiti e hello joyyi e nden jaayde Libération. Jaayde enquête koye on fannu arti, ɓe mbitan de ina wayno ko cuumo toon to hôpital Maguette Lo mbo Linguére. Ɓe mbitan de ko tana musɗo yiya toon, eɓe garti e lesɗo noon. Ɓe mbitan de ko sukaɓe nayo woni tigguji jibinaɓe ko ɓoyani kañumen keddi e gonɗon cuumu, ɓe garti noon ha joni. E ko yewti ɓe noon ɗiɗo kadi ɓe ganduɗa inana mbarmi barmande cettuɗe o saaha, nana e cafirɗi yummiraɓe noon. Ina wayno oɗo saaha hande kolliti ɗumɗon de ko ɗum welsindare mawde ardiɓe on ɗon hôpital. Ɓe on tuma noon ɓe eri tan ko yo ñawore waɗe e fannu o.
wonni e ben don yumiraabe kolliti wonde do sa hande ha joni inana ngoya din don tigguuje won tuma non tagal tan awa wadi jagodo tambiire gerecel al balli e hono abdullah djoussar wondude e jagodo samba djoben ka jilliyima ton en wayno ngam ha joni dejjinde wala mbien ni duunaade ben don yumiraabe ganda kebi on don tan e ton to hopital magedlo mbo lingere mbaylen hala kono kari mbaylen jaynde sud quotidien wodo subak hande ari e ko yibiti e sumgoji woni ko wite local kono kadi e sumgoji e président du conseil départemental be ngarti hen de ko buri yaaji be mitande koko wite hono système universel direct be mitande wodo sa hande ko dum defi goddo woni ko dum ngodja wokka wonande din non local uji arti jaadi e hitande faande so tawi en tugnima e kongudi e den don jaynde e suite quotidien jaynde l'évidence kanyum ne ari e ko yewti dawrugol kono gol lawol ina wayno ari ko yewti e orbiter Oumar Sow mo ganduda hokki tigi ko wite ko ngura ton to ganda ko woni yombol sud dum ko legal totengal do e Dakar warti non e ko yewti e pellite makko to bangi dawrugol kanko Oumar Sow de o holliti wande oro sahane wayno hare makko wona hare heerinde wonande kan goto ala ko dum hare rendande sabu kay odo saha mo gonden o woni koy wallidde mo lendi Macky Sall kono kadi e commune makko yombol sud ko gon makko jajjani jokkiti hello tati e den non jaani witende l'évidence jaani ngendirnde lo soleil yodo subak hande ari koy ko guddibe jewtiri e papa Abdoulaye papa Amadou Der jafa don onon de woni DG mo ganda kanyo woni Der warti e ko yowiti wala min papa Amadou Sarr tigi woni DG mo Der arti ko yaaji ko yuti ko ha joni e golle sukabe kono kadi e gollal ngal ardingal o holti wonde de be kebi ko ganda ko ko buri temedde joyi ujunere tay ko domando woni jewabe ko yuti ko e golle to bangi den copreje holti wonde non so gima ma won temedde jeegom e chapande joyi milliard copreje CFA ko be dokki be non sukabe kono kadi warti faminde tagal ndew yewtide be men ganda be ko club Dakar Actu tonto le soleil o holti wonde de ina wayna yimbe pam der wona ko ina wara créer emploi kono kay ki ina lita to bangi onon création d'emploi warti de gedde gandaade be kibi rokirde copreje wala ni mbiyen be balliti be ganda ko jewannobe golle be tolnima e temedere jeegom ujunere tawi ko Senegal naaji mo be balliti golle e hitande 2020 eno wiri kanko ganda ko pap Abdoulaye Sarr gardido ngal golorgal abitegal der kay payen e kuyuti e jaynde estat dum ko to bangi choftal balli ko don gudirten robido jaynde je kelle gadande e odo saha jiden ko natal Ismaïla Sarr mo ganduda kay hebi logude bit mudum sappo e tati dum ko club makko Watford e der championship holita monde de on don bi dokkudo be victoire AC do sabima ha ekip makko rutima e ko yiwiti e premier league tagal ndebe mbadano relegué e de hitande gonden kono do mina tawe hen Antoine Griezmann e o ganda ko Leo Messi holdirde wonde de ko Barça o do sa hande wadi operation maintenir e o do weekend dum ko tagal nde Real wadi match nul kono kadi Atletico Fia e match 5 ko mudum Athletic Bilbao e on tumon be mitande jeyi odo ngudo polgude ko FC Barcelone dum non ko to bangé classement odo sa hande non be gandini en ko wonde ton to Liga Espagnole hunde ina faadi no feewi e ko yuti on don course au titre ina wayne ko di ko ngudi ngudirten to bangé kelle gadane odo subaka hande ngudirten hello won ganda ko kanyo woni hono ko committee fede vert woni gede rendo nyalawma hande non ne wayno palen ko tonto lingere ha hande en gande ngodo cumu ngu ganduda yobi mako tolni e pitali sukabe nayo tawi ko tegguji en kali jande di kala ngarti hen dum ko tonto hopital magidlo mbo lingere ha yobi be non sukabe pitali be non sukabe nayo dido kari wobbe ganduda enan barmi no feewi odo sa tawi wiyama rewda non ko on courant woni ciotgol courant wala cumu gumrid e climatiseur tawi den gandi oro sama gonden ko dum guleki mawki kono kadi ene debi hulbinare sere do nana wiya wonde be don yumiraabe kolliti gede de ko dum gede welsindare mawnde wonande be ganda kany men topiti gede on don hopital ko wonde ganda hande o ina addi namde no feewi hayso no tawi rapport e on don enquête en nani wiyama fada ko jango e talato kono de kalne hen no feewi sabu den gandi hande o ko boyan ko en badino cimti mantinidi e ko yuti to bangi radio woni e gede ko ganda woni hopitoji diden gandi ko negligence mbiyen ko yimbe ganda be ina manki ha joni e mbiyen ko yimbe yombe buri hen wawdi yettay wona topitobe kala sa yurni tobe tabe den gandi courant oro sa gonado sa nguleki wonaki tonto diwan mo lingere kono kadi
so tawi woni ha cumu ummimi on ɗon hôpital tawi kadi rewɗa ɗon ko on ɗon courant eɗen gandi vraiment ko wiya ko welsindari ene hen welsindari ene hen tigui te fotano wonde vraiment so tawi en diwti ko wiyete ko hoddir kono noon kalel ko ganduɗa ko woni fodor nde ganduɗa nde hen sahaji ummoto nde wayno koye junggo bani adama o walla koye ɗemgal bani adama o walla koye koyngal on ɗon neɗɗo saabu won gueɗe baɗi ni hen eɗen gandi ene foti yurnitede kala e saaha hande o nde wayno gueɗɗe peeñi ko toon to hôpital mo mbagguede lo kadi eɗen gandi hôpital uji kewɗi nokkuji kewɗi cafrirɗi hande ko wiyete ko hono nde welsindare mantiniri ene toon welsindade men ɗon ñawɓe welsindade nden gollorde welsindade ko natate ko yaltata welsindade sahaji ni e ɗi noon kuraji ɗi ganduɗa ɗi branchement ji ɗi gona moƴƴi kono kadi huɓɓude tan e on tuma jomum yaaha acca sukaɓe ganduɗa ɓe ko tigguji tokoson ina goni e on ɗon sal mo ganduɗa ko sal tigguji wona jomum ne ara ina yurnito wona jomum ne ara ina dara beele ɓeɗo sukaɓe ɗo leeli ɗo hande gonani en danger beele ɓeɗo sukaɓe to gonɗo ene kiisi goni koye kiisal munen ɗum hande ene manki e dendagal cafrirɗe leydi Sénégal kala e baɗi kuɓal hen sahaji tigguji gacce walla ñawɗo acce ko tolni eru ɗiɗi tati tawi ala garɗo ne yurnito ɓen ɗon ñawɓe ɗe beele eɓene beele eɓene poofa beele koɓe cenga ko gasi walla gasani beele ɗum noon foof nde wayno arata e hakkillaji ɓe ganduɗa ko safroɓeɓe arata e hakkillaji ɓe ɓe ganduɗa ko renoɓeɓe inana jooɗi ɓe hen nana e whatsapp ɓe hen nana jewta ɓe hen so tawi wona kolko nana jooɗi ne mbaɗa ata nana ñama nana mbaɗa ko beela ina bersindi ina jojjiti wonde ɓeɗo ñawɓe ganduɗa enen leeli ina poti yurnede kala e saaha ina poti wattede hakkillaji kala e saaha kono ɗum ɗon hande jibini caɗele no fewi ɗum ɗon noon mbiɗen feeñi ko toon to leeli guel kono eɗen gandi dendagal cafrirɗe leydi Sénégal mawɗe tokose kala ɗen caɗele ene teske ɗum ganduɗen ɗum ko caggal nde mbaɗɗen hen yurnito yañgo e to banggue reportage uji ɗi en ji ko haalte hen ko wonande safroɓe ganduɗa ene guuri caɗele hen saahaji jomum ara ene tampi welsinde kono kadi nangue wedde e dow ndinɗo hono ko wiyete gonɗon leeso walla ndin daɗɗude acce ɗon ko tolne wattu limlimtinɗe hay goto mumen yurno oɗo beele o ɗo woni ɗo ina yuɓɓi beele ko wondi ko saburi beele ko sengano ko holno ɗum wayi holno ɗum yaari ɗum ɗon hande jibini caɗele no fewi tene kadi so tawi yurnitaka eɗen ɗamani oɗo musiba ko ɗo fuɗɗi kono ala ɗo haali ɗum ala saago addiɓe cellal ɓe goɗo hono oɗo tana baɗa toon to linguere yo losko ngo yaññi kadi ɓe ganduɗa ɓe kañumen goni ta hono manam rewɗaɓe ɗon ɓe ko mbiyata ko joomen responsable te on ɗon fannu yo dewide pawe kuule ha Sénégal foof anda laamu ngu waɗi hen wittoji kono kadi ɓen welsindiɓe pawe kuule pawe kuugue saabu ɗum ɗo eɗen gandi ko ɗum caɗele musɗe wonande ɓesguji ɓe ganduɗa ɓe ko toon to linguere sukaɓe ganduɗa tolnima e nayo Allah anda kadi aussi ɓe noon gañiɓe hono balmane cettude saabu cuumo ha tengti e kiɗo guleyki kadi ko tiggoni kon ganduɗa guure munen ko jafɗi ha yoɓimi pitali ko tolni e cukalon nayon ko hunde ganduɗa nde vraiment ene yurmini ene hamni kono kadi ene metti ɗum noon ko neddude duwaw dendagal ɓesgu linguerenaɓe kala e kuɓal neddude duwaɓe ganduɗa ko yummiraɓe wasɓe hen kon ɗo tigguno eɗen mbi tan yo Allah lomto lomtinaɓe kadi ko nafata ko ɗum woni ko duwoɗɗen e oɗo subaka hande sikkara ko ɗin ko nguni guddirten e roɓino men jayedeji e oɗo ñalawma en jetti Mansour Sow Aliya Thiat to banggue caméra o adi meɗen e roɓino jayedeji ko janggo salaw lamɗo jaaɓi sikkala mayen dusodire bani men debbo Aissata Ndiaye ko wiide on kadi on jarama onon 200,000 et quelques abonné Pindi TV yetti on jarani on e ɗemgal am on mbiyama on jarama yo jaam ñallu ha janggo salaw lamɗo jaaɓi.